بسلم ثم سلم على النبي ولي ابن وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي ابن وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare nayi yarkoma hitande ujunɗe nogas tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala ɗo gonɗon moni kala inde mum e yettode mum en calmini en juurima en duwima en ñaguima du'aw alhamdulillah hande onon jayde weltare tv wonande tambiɓe juɓɓuɗi jayde nde musidɗo men aboubacry ba gorko mo Sinthiane Sinthiou Garba eɗen neldamo duwaw gam jaltugol aduna jinnaɗo makko gorko oɗo hen no jamma beɗɗoɗo hen o aboubacry ba gaynako weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe kame dental nehedi e neware yiɗɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam e gardugol sohna Hadja Hawaka amin nelde duwaw on jinnaɗo men jaaɗo yo Allah welemo yo Allah nannumo aljanna bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo hoto barke makko naati leydi yo en ɓooy sakkanade mo e duwnademo duwanaɗen koye men duwodiren hakkude men duwanaɗen mayɓe men ɗum jeyɗen nde tawno duwaw kam woni jooɓari juulɗo yo Allah newnanɓe moƴƴere newnan men moƴƴere bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal bandiraɓe kala ɗo gonɗon won ɗaɓɓoɓe tongoɗe gam jokkodirde e men min ñaguima yaafuya min kepti noon kala ɗo gonɗon won waɗoɓe dente e dente ene ndewindo leppiɗi ene ƴewta ɗi giwata gam jokkodirde e men min calmini on min juurima on kono kadi min ñaago yaafuya e kala saaha yimɓeɓe audioji privé ji ɗi min ñaago yaafuya no feewi nde tawno won hen audioji ene juuta keɗoɗa taw ala kala ko woni hen haydara sowona calminali ƴetta ta ɗacca ko mbaɗanɗa tene wayata kono gacca haaju mo mbaɗanɗa ndewdiɗa ndewa ha tampa garta taw haaju ma oɗo ni ɓosani taw oɗo haaju kadi ko oɗo kadi humtata kadi ɗiɗo haaju ɗi gonne dow mum ɗe ɗum noon yo Allah rokkumen moni kala famande goɗɗo jaabaɗo jaabama mo jaaba kadi yo andu wona yawede walla famɗinede ala ko whatsapp ne faaɗi koye golle gonɗen ɗum ɗo ko weltinde e jangguinde e famminde moni kala ɗo woni so duwima ne yetto kala kadi ko waɗi ne yetto inchallah ɗum noon ko enen ndendi dingiral ngal ndendi koye men rewɓe weltare e worɓe weltare tv kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama hande noon calminten rewɓe weltare koye dow inde sohna Maymouna Ba e dow inde sohna Anna Siré Sall debbo mo babaɓe an woni jatigi babaɓe hayso tawi woni secrétaire général Ahmad Tidiane yiiɗi tettude wawa kalde koyngalam daɗi wuuro babaɓe
ko an woni jaatigui annasire sall ya wuuro ko heewi saabu darde ma e weltare aɗa jaggue e weltare no fewi sokhna Maymouna Ba darde ma famɗani e weltare ha to Nioro Côte d'Ivoire min calmini dendagal ñorodi Sahel naɓe kala Jombuko naɓe saabu eɗen gandi yewtere nde ene heeɗa toon no fewi no fewi no fewi e nder bundi Mali en beltani on sanne ko noonne kadi ha e nokkuji ɗi kala ceerno Khalid Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama ko duwotoɗa ko kala mi wiya amina kono kadi mi rutti ɗum kala e maɗa nde tawno aɗa handi hen ceerno Khalid o duwaw mo duwanɗami o aɗa handi e ko ɓuuri ɗum kadi e moƴƴere ceerno Khalid ɗum noon ndeɗo moƴƴere nde jiɗanɗami nde kadi mi rutti ɗum e ma gam cowe laabi kewɗi ko jiɗɗa yo Allah wannam ko yo Allah waɗani kadi ko ɓuuri ɗum inchallah ceerno Khalid nde tawno so Allah wannima ɗum tan ha heewi mi heeƴiyat hen inchallah seydi Sy a jarama yo Allah yooɓe moƴƴere mi salminima mi salmini galle ma suddiɓe ma ɓesgu ma yaadiɓe ma musidɓe ma jaatigueɓe ma pop hay goto mi ɗaccani assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla seydi Sy otolemtu gasata kala fo moroka ɓural kole sabure ɓuroɗo minne. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Abdullahi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah kala to gonɗa yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma an e ɓesgu ma kala mi weltima no fewi mi ñetti Allah kadi gartirɗo en ɗo e dow jaam e cellal e kisal en calmini dendagal julɗo ɗo woni kala kono en gardini e calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini darnuɓe koyɗe e dow ndi leydi en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe en calmini jinnaɗo men moƴƴo mo basortoɗen mo jettirten Allah gam Allah wadde ko kanko jibini en Dieynaba Abou Tafsir Mamadou mi wimo Seydi Sy en calminima en duwima en ñaguima du'aw kono en calmini ceerno men guiɗo men sehil men taw ko cirlidiɗo men fofof meɗen alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye moƴƴo gando newiɗo dewiɗiɗo sunnaji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gollowo golle payodinde taw koye lawol Allah e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en calmini galle o foof en calmini kaw men ceerno men moƴƴo ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah hebbin e makko cellal kono en calmini guiƴam ceerno Abdullahi Khalil Seydi Mbaye en calmini jaatigui meɗen to Lo Havre en dewni hen rewɓe hen ɓe pop hono ceerno Ahmadou Sy mo ganduɗa ene jeeya to hordolde kono ko ɗo Allah joƴƴini ɗum e Lo Havre ko kanko woni jaatigui men en calminimo en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko lowamo cellal Allah hokkamo yajede Allah waɗanamo e ɓesgu he barke Allah hokkamo ko yiɗi ko e mabɓe kono en calmini coddiɗo makko sohna Fatimatu en ñaguima Allah yo Allah waɗe ko jibina barke yo Allah ɓooy lumbude pamodiral hakkude mabɓe en calmini ceerno Ahmadou Diago taw koto argentoy ɗo tawete nawatemo to Agnam Liduɓe en calmini bandiraɓe parinaɓe foof kono en calmini guiɗo meɗen sehil meɗen bani men debbo hono Hawwa Sow nawatembo totiri yimme kono tawatemo ko ɗo Paris en calmini bandiraɓe kala ɗo mbawi wonde e aduna he hay goto en goppani kono noon alhamdulillahi rabbil alamin en calmini Samba Gangue o jeeya koto Lo Havre gorko moƴƴo en calmini cuddiɗo makko sohna Khadijatou en mbimo yo Allah moƴƴu e makko guilay aduna ha e lahara kankone en calmini Soda Konte mawɗo moƴƴo en calmini joom galle o yo Allah luɓɓe cellal ko heewi en calmini ceerno Baya Thiam
kanko e denɗi meɗen sohna Aissatou Ndiaye yo Allah yoɓon moƴƴere ɓe teddini ɓe jaɓɓima. En calmini mawɗo men Muunoy Mbodj e joom galle muɗum hay goto en goppani en mbi Seydi Thiam. En calmini mawɗo Zeynaba Konté e joom galle mum, en calmini galle o kala. En calmini mawɗo moƴƴo mo Allah waddi en saabi Allah, jiɗɗo en saabi Allah, mo jiɗɗen saabi Allah, Karaysir moƴƴo, jiɗɗo Allah, jiɗɗo nelaɗo Allah, jiɗɗo annabi Yusuf mo ganduɗa ko ɗum tan o inditorto, o wiyete ko Sira Gaako. En calminimo no feewi, en calmini musidɓe makko kala, en calmini biyeteɗo Selli Ñaan ko goto e mawɓe meɗen ko ɗo o tawete e wuuro men wiyetego Lo Havre. En calmini dendagal Lo Havre naɓe, kono en calmini sohna Rahmata Lam ɗo e Lo Havre, kono en calmini joom galle o en mbi ɗum Seydi Guisse. En ñaguima Allah yo Allah luɓɓe cellal ko juuti. Kono en calmini Ifra Karfaso jaatigui men to Elbef e suddiɓe mum sohna Hawwa e sohna Fatima. En calmini Seyni Karfaso e sohna Aissé, en calmini kamɓe kala tedduɓe wawɓe teddinde. Kono en calmini Evronaɓe kala, en calmini Gaynde Diako, en calmini Hawa Konté, hay goto en goppani toon. En mbawata addidde foof gam hewde, ma en ƴeewan ɗum programme inchallahu taala, taw ñande kala ene jogui addeteɓe, woɓɓe ɓe paada ha ñande wonde. Kono en calmini mawɗo moƴƴo Oumou Touré to gonɗa foof, mi ñaguima Allah ya wona jaam. Aissata Abdoulaye Sy e ceerno Abdoulahi Diop e badiraguelam mi salmini. Kono mi salmini mawɗo Aissatou Wele e joom galle muɗum, hay goto en goppani. En calmini Binta Oumar Diop, en calmini Baba Abdourahmane Diop ha to Duro. Mi salmini gorgol Batuli, onon kala on calminama, hay goto en goppani. Kono Seydi Saar mi salmitimama, mi salminima, mi salmitimama. En calmini oɗo debbo moƴƴo baɗɗo golle payodinde, ciftorɗo en, kolluɗo en yidde, kadi waɗi gollal payodingal faade e men. En beltanimomo no feewi. O wiyete ko Khady Diallo, ko bambaɗo, wadde en dañi bambaɗo, buuɗal yurmeende dañi bambaɗo, weltare ɓiɓɓe fulɓe dañi bambaɗo, weltare TV dañi bambaɗo. O tawete koto Espagne, kono noon o jeeya ko saare wiyetede Saare Mampati. En calminimo, teddugal makko yettima en. Yo Allah yoɓmo moƴƴere Seydi Saar, yo Allah hebbin hono makko en, yo Allah hokkumo sago makko e gurdam, yo Allah junnu gurdam makko, ko jibini foof yo Allah waɗa hen barke, Allah moƴƴiramo moƴƴinde ɓesgu makko, ɗum koye moƴƴereji Allah jeeya, yo Allah moƴƴinanmo ɓesgu ngu. En calmini julɗo foof ɗo woni, hay goto en goppani. ɗum noon mi artirayma konngol Seydi Saar, ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi, a weltanama no feewi. ɓe calminɗa ɓe kala en calminiɓe, en calmini kadi hettiyankoɓe men kala ɗo gonɗon, moni kala ɗo jooɗi en hetto yewtere nde, yo wat min calmini ɗum ɗon inde mum e yettode mum, kadi min duwanimama ɗo keɗotoɗa yewtere nde, aɗa weltiɗo, aɗa duwoɗo ɗonne kadi min mbi amina. ɗo keɗotoɗa yewtere nde haɗa duwuɗi garata cakka juuɗe gona anne kadi e wiide amina, min mbiɗon amina. An jiɗɗo yilade tonggode ha keeɓa, ene wayna heeɓi ɓayde leppiɗinen guettoma, kala ko duwiɗa ne yetto, enen kala gondi nde tawno waɗi men ɗo ko weltinde. Weltinde noon ɓuuri mettinde. Neɗɗo tinno won beltinowo, an gonɗo e galle tinno rento wonde tikkinowo, tinno won beltinowo, tinno won beltinowo, tinno won beltinowo, no mbaɗa foof won beltinowo. An joom galle won beltinowo, an nene galle won beltinowo, an ɓiɗɗo galle won beltinowo, an kadi gaddaɗo e galle, koɗɗo e galle won beltinowo, moni kala ɗo heedi won beltinowo. ceerno Khalidou a haali ɗo henna, oɗo henna bandiraɗo debbo woni Kadi Diallo, ganduɗa to Espagne, jeyaɗo to Saare Mampati. En calminimo kanko e joom galle makko e ɓesgu makko kala e dendagal Saare Mampatinaɓe kala.
no mbiɗa ni ko noon weltare dañi bambaɗo mo wawa hodde mo wawa asko mo wawa arde lappol kono ɗon calminten lappol seede pulagu ɓe cettata ko fenade nde tawno weltare kadi ne jogui gawlo mum woni sohna Habi Ndiaye ha toon to États-Unis de Amérique weltare ne jogui nalanke mum ceerno Yahaya Ndiaye kami dande leñol Baba Maal wattuɓe haqqillaji men e gueɗe weltare nde tawno kanko heewide omo heeɗo weltare e jaati kanko dande leñol paaɗo e manditare makko ñande jeeɗiɗiɗo hen lewru toon to Grand Théâtre ene gasa weltare ma yahoy toon so tawi heeɓi fartaŋe wawde yalde toon kono kadi jeeyi sababu o ko président suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka mo ganduɗa sa ari biro mum tawata ko rang juuɗɗo arɓe ɓe foof ala hen garɗo yidde gollodirede ko arde tan wooda ko dañi waɗa e poos alhamdulillah neɗɗo ko jogui ko ɗum rewata Allah ceerno Khalid Abdoulaye Sy moƴƴere wel baɗo moƴƴere wel haalde ceerno Khalidou moƴƴere wel baɗo moƴƴere wel haalde ɗum noon kala mo ɗo moƴƴere yo haali ceerno Khalidou moƴƴere holno wayi. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Abdullahi Saar mi salmitimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. alhamdulillah gollude ko moƴƴi ala ko ustanta neɗɗo sowona ko ɓeydani ɗum. gollude ko moƴƴi ko ha neɗɗo o wawa dañde ko moƴƴi tan gollen ko moƴƴi dañen ko moƴƴi so ala ko woni haaju ma sowona gollude ko moƴƴi hay sinno a dañani ko moƴƴi a dañata ko boñi e kadi a wasata ni dañde ko moƴƴi nde won noon sa golli ko moƴƴi tan Allah yoɓete Allah ko nunɗuɗo gollodiren ko moƴƴi goto foof yo anniya o goɗɗo on ko moƴƴi goto foof yo yiɗir goɗɗo on saabi Allah goto foof yo ƴeewto foti heedande o onne kadi ƴeewato foti heedande o ga beltodiren goto foof yo ɗaɓɓo weltare e goɗɗo ko ɗum tan nafata en ko waɗi sababu oɗo debbo mo ganduɗa biyetaɗo Khady Diallo taw ko bambaɗo ene wayno weltare dañi bambaɗo gonɗo to Espagne jeeyaɗo to saare Mampati en calminimo en calmitimomo kadi e calminali makko urɗi en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko golle makko paayodinɗe teddugal makko yettima yo Allah yoɓmo moƴƴere en beltanimomo no feewi yo andu en tini ko golli ko yettima e jaam alhamdulillah en ñaguima Allah yo Allah ɓeydanmo yo Allah ɓeydanmo yo Allah waɗe ko jibini ko barke Allah hokkamo ñamde e barke mabɓe kamɓe kala ɗum noon Seydi Saar en calmini bandiraɓe debbo no feewi konngol arti e ma ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ko kewɗa wiide ko yidde saabu Allah kam woni gurdam ɗam gurdam noon rosata ɗum ko saabu Allah ɗaɗiɗi peera hunde feeña wona yidde laatinde tabinde yidde naftortede aduna e lakara kala yidde koko yamira gañgu koko haɗa so neɗɗo anduna ɗum tampata kono rendo men ɓuuri yidde ko añodirɓe ɓe doga hen naafigagal koyɗe jaam so wonti gilli ɓe doga hen dabare yo bon rendo men ko noon sifori rendo men yiiɗa yiɗodirɓe yiiɗa nandirɓe yiiɗa pamodirɓe gorko e debbo so jiɗodiri rendo men tan inɗe mabɓe bonne ɓe duufe ndiyam bonɗam ɓe caltine kono kadi debbo e gorko resodirɓe so gañodiri ɓe daña naafigueji ha heewa dogoɓe koyɗe jaam so ɓe jiɗodiri ɓe daña ñiŋoɓeɓe ma on ɗaccu won rewnoɓe ɗo ko rendo bongo ɗi jikkuji ɗi natta aljanna so ɗi giwani laɓɓinen jikkuji men moƴƴinen koye men ceerno Khalid Abdullahi Sy jarannoɗen koye duuɓi kokke garnoɗi to Misra caggal nde heege heeɓiɓe haɓe mbatti ittude ngaluuji maɓɓe e jiyaɓe maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe kala ɓe tottoya Yusuf ngam heɓde ñamde ceerno Khalid ɗum ɗo henno ko ɓooyani ko ari Afghanistan guitta pijirloji ɓiye nawa tottoya jukkunde beele keɓa ko ñamɗa yaha ɓoye mbatta ittude ɓiye debbo walla ɓiye gorko jeeyiya yettima ha endo oɗo jii film laali
ende aɗa itta ɓiye debbo joɗɗo jeeya joom lamɗo jeeya lamɗo mawɗo itta rokka ɓiyum beele rokkuma ko ñamɗa e kala ñalawma ɗum ha hande ne woodi inde ene woodi afghanistan ene woodi tadjikistan ene woodi azerbaïdjan documentaire uji mum ne jaaha kala kala so tawi on kumpitima média e jayde so on namdima o mbi ne woodi ceerno Khalidou ko ɗon jaranoɗen bisimilla maɗa. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo weluya Allah won e ma. En jetti Allah gartirɗo en hande kadi e yewtere men nde gownoɗen wadde. Mi weltima kadi ɗo mbiɗa jaratnoɗen ɗo ko ɗon jarannoɗen ko e duuɓi kokke ɗi gadduɗa ɗi jettinoma leydi Misra e saaha annabi Yusuf. En kaalino duuɓi kokke ɗi kala hitande holko Yusuf heɓi e mabɓe taw ɓe garata ko jiggade e muɗum ñamde kamɓe leydi ndi e caggal leydi kala. En kaali hitande adinde holko ɓe gaddi sabi yidde sodde e Yusuf koɓe ñamoy. En kaali ɓe gaddi ko haalis e nden ɗon hitande ala koɓe keddora e jawdi sowona Yusuf heeɓi fofof. En kaali hitande ɗimmire ɓe gaddi kanŋeji mabɓe nden ɗon hitande hay kanŋe goto heddaki e Misra sowona ko Yusuf jeeyi ɗum. En kaali hitande tataɓire ɓe gaddi ko daabeje ɓe gaddi jahori. Nden hitande o yeeyiɓe kala ko wiyete daaba e Misra ko Yusuf hepti woni jeeyal makko. En kaali hitande rewde hen hitande nayoɓire o yeeyiɓe ko halfaɓe worɓe e rewɓe ko ɗum o heeɓi e mabɓe. En kaali hitande joyoɓire o heeɓe e mabɓe ko dendagal kaake ɓe gollottono. En kaali hitande jeegoɓire a yiyat neɗɗo raggina ɓesgu mum tan adda totta Yusuf o wiya Yusuf sukaɓam neni coklumi tan koko ñammi. ceerno Abdullahi Saar ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi ɗi jejjittaka e Misra ko duuɓi jeeɗiɗi kamniɗi muusɗi hono ɗum ɗo meeɗa yiyede. Neɗɗo nawa kala ko jogino sabi sodoyde ko ñaami ha ɗum gasa ndeggina ɓesgu ma nawa ha to Yusuf mbiya joni ɓesgam neni ko min jibiniɓe nawɓe rokkam tan ko ñammi mi daña no gurdumi. E nden hitande jeegoɓire ɓe ɗowi ko ɓesguji mabɓe ɓe nawi to Yusuf ɓe mbi Yusuf yeey min komin ñaami ɓesguji amen neni. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi si heege moƴƴani yo Allah danne bone heege jetten Allah kaɓene basal kaɓene heege so en duttima e duuɓi caggal seeɗa fuutankoɓe ne kalta walla fulɓe ne kalta a mbiyen nde ɗo ñippere nde tuppere nde jeyata nde meeɗi honcinede nde ñaama ha laaɓi taw tew tawaka lingu tawaka haydara tawaka koppi gueloɗi honci ƴakka ha laaɓi adduno ɗum ko heege. ceerno Khalidou ɗum ɗo wallahi sa laari hande o actualité ji Afghanistan hunde hulɓininde woni nokkuji nan toon a yen guitta ɓiɗɗo ma debbo jeeya gam ñamde ha toon to Inde. ceerno Khalidou ɓe naate hitande jeeɗaɓire koɓe gaddani Yusuf beele ɓe mbawa dañde koɓe mbaɗi e deedi mabɓe. ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma ngal namdiɗa joni. mi salmini ɗo kaw Yaya mi wimo Seydi Ba omo heewi wiide omo welto so tawi mbaɗo ruttuma konngol. ɗum noon mi salminimo no feewi mi salmini galle makko e cuddiɗo mo kala. Alhamdulillah hitande jeeɗaɓire
yusuf holko yeeyi ɓeeɗo misranaɓe hitande jeeɗaɓire ko kamɓe e koye maɓɓe neɗɗo haɓɓat ɓoggol e dande mum ara ha to yusuf o wiya yusuf jaggugol ɗo ɓoggol mbeɗemi nawam ko an jeeyi kam rokkam ko ñammi est ce que nabiyullahi yusuf ɓe jeeyi kala ko ɓe jogino ɓe nawani yusuf ngam heɓde ko ɓe ñaami hankadin ala ko neɗɗo jeeyi e misra kala ko woni e misra hande o ko yusuf jeeyi yusuf adi heɓde ko haalisaji maɓɓe o rewni hen kanŋeji maɓɓe o rewni hen daabeje maɓɓe o rewni hen kala koɓe kalfuno o rewni hen kala kaake ɗeɓe liggortono o rewni hen ɓesguji maɓɓe ɗum ɗo foof ko yusuf hande o halfi yusuf jeeyi sibi sattude ɗiɗo duuɓi ceerno Abdullahi Saar yusuf heeɓi ɗum ɗo foof e maɓɓe caggal ɗum nde satti heddi tan ko kamɓe a yiyat neɗɗo ko kañum gooto ala mo wondi hay gooto ala ko jogui hay dara sibi fof nenato yusuf soɓe ngala koɓe ñaami hande ko ngelɗo bagasel naweten janggo soɓe ngala ko ñaami ko ngelɗo bagasel ndeɗo hitande soɓe ngala ko ñaami ko ngelɗo bagasel ha heddi ala ko heddi sowona kamɓe e ɓesguji maɓɓe ɓe ƴetti ɓesguji ɗi ɓe nawani yusuf amini ɓesguji amen nani nawɗi min cohlinan koko min ñaami ɗum ne gasi hay goto e maɓɓe heddodaki e ɓiɗɗo to galleji to caggal ɗum ɓe ngala ko ɓe ñaami ɓe ɗowi koye maɓɓe ɓe kaɓɓi e daade maɓɓe ɓoggi Seydi Saar ɓe gaddi e yusuf ɓe mbi aha amini naw min ko an jeeyi min rokku min komin ñaami Seydi Saar ko ni ɓe mbaddi e yusuf ko kamɓe tan keddino ɓesguji ɗi gasino joni kamɓe ɓe gari ɓe kaɓɓi e daade maɓɓe ɓoggi ɓe dokki yusuf ɓe mbi amini wadde noon wadde hande o e nder leydi misra pop ala ko heddi hen so wona ko yusuf jeeyi tuggiranko e neɗɗo fayi eko wona neɗɗo kala ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno Khalidou neɗɗo foti tan ko wonde neɗɗo ganda Allah tagma tan ka neɗɗo ndeeƴa gona e place neɗɗo sa yiɗi ta hoorema e place heege artirma e place saabu hay cukalel jibinaguel joni joni wulla luuka gam heege ko maroke ko ñaminde deeƴaɗano est ce que neɗɗo ne yawi bewde ceerno Khalidou neɗɗo ne yawi faytude place mum ha tenti so tawi mbuɗon seeɗa goni e poos mum neɗɗo heddo neɗɗo won neɗɗo tan neɗɗo won neɗɗo heddo neɗɗo ceerno Khalidou nene Zeynabou Thioub kanko wiyata Yousuf nangaɗo fiya tonga wedda e woyndu yaltina woni maccuɗo rutti ari kadi waɗa e galle lamɗo soka hande nanɗo laami hanki ɗum woni konngol makko mo salminma sanne est ce que Yousuf ceerno Khalidou neɗɗo foti tan ko miccade kala ko ene waɗa e aduna ardin hakkille ceerno Khalidou ɗum tan neɗɗo jeeri wadde ceerno Khalidou hakkille ko hakkille woni neɗɗo Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltima no fewi kadi e namdal ma ayi ɗum ɗo foof ko hakkille neɗɗo rokkira ɗum ko yo hutoro ko yo miijo hade mum gollude hebbin miijo ko ɗum neɗɗo rokkira haqqille neɗɗo ɓuri kala ko wona neɗɗo sibi ko waɗa e neɗɗo ko kono neɗɗo ronkat famde hadema gollude hunde hebbin miijo ko heewi yewtide hakkille ma e ɓerde ma mbasa finde tan mbaɗa neɗɗo sertat e ko wiyete mumantewel ko ɗum ala hakkille neɗɗo noon no jogui haqqille kono ko ɓuri hewde neɗɗo o yewtitta e haqqille o hutorta ko haqqille o te ko neɗɗo rokkira hakkille o ko ɗum Qur'an ne haalda emen jamma ene haalda emen ñalawma kono ko heewi fametake hen Allah subhanahu wa ta'ala o wino hayso ƴettino oɗo Qur'ana o waɗi ɗum e hayre
ma yi hayre nde taw noon o ƴetti ko waɗi e neɗɗo ko wiyete wawde faltade o ƴetti oɗo hakkille o nanni e hayre o wima yiyanno hayre nde ene feeco ene teɓɓito ene saama e leydi saabi hulde Allah Allah haalini e Qur'an law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashiyatillah ko ganduɗa so waɗanoma e hayre nde ko noon nde wayata ɗum waɗa e neɗɗo ronka neɗɗo yo won ko foti wonde ko ronka yo wa no foti wade ni fotani wonde neɗɗo no manki andude ko ɗum waɗi sababu o rondi ko wawana Allah wino inna aradna al amanata ala samawati wal ardi Allah subhanahu wa ta'ala ƴetti hoolare mum arde asmanuji ɗi mbiɗi mbawa ɗi galana kattanɗe rondade ɗum ɗo Allah totti leydi wi wawana Allah totti kaaƴe mbi mbawana caggal nde o ardi e neɗɗo wi ina wawi wadde neɗɗo tampi yo Allah dandu en yo Allah faabo en gila nden neɗɗo dañi tampere asman no wayi hewde doole e dow ma ni an neɗɗo leydi no wayi hewde doole e dow ma ni aɗana yaha e dow mumen aɗa rinka guila jibinɗa faade hande ala fof ko bonnanide te kadi janggudi fof yo ima ala ko mbawɗa hen a wawa fiɗɗitade a wawa yaltude ɗum ɗo wi wawa kaaƴe mbawma ɓurma doole sa ferguirima gan jonjum tan ala no foti kaaƴel tokosel so memima a nattata wonde neɗɗo ɗum ɗo fof wi wawana an no mbaɗa loode ni mbiɗa wawani wadde a tampi wadde annabi Yusuf hutori ko oɗo hakkille mo kalɗen ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou ñaw tigui rigui ko ñaw haqille e ɓernde so ñawi gasi ɓernde so huuli haqille woni tan ñawɗo neɗɗo o ñawi o wonta sellu so yiiɗi o wona joom mbaadi so yiiɗi o wona joom ngaalu so yiiɗi o no yiiɗi fof o waya ko ñawɗo haqille ɗum woni ko Allah haaldi Allah so haali Qur'an wiyata haaldi koye joomen hakkillaji skey ceerno Khalidou hitande jeeɗiɓire nde beele wondimo keddiɗo e nder Misra walla ala. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere wadde noon hitande jeeɗiɓire holko yeeyiɓe hen o yeeyiɓe wa ba'ahum fi sanati sabi'a o yeeyiɓe hitande jeeɗiɓire ko bi riqabihim ko daade mabɓe ɓe gaddi kamɓe ko'e mabɓe ɓe dokki nabiyullah Yusuf ngam yidde dañje ko ñaami e on ɗon saaha heddaki e Misra dimo wona dimajo so wona Yusuf jeyimo e nder leydi Misra pop kala ko woni hen e on ɗon saaha ala jeyɗi ɗum so wona Yusuf o laamimo fofof kono jiida tan e laamade nde wonde neɗɗo ne laamo taw jeeya kanko o laami leydi ndi kadi o jeeyi dendagal ko woni e leydi he o tuggi jeeyal makko ngal ko e yimɓeɓe koye mumen ay jeeyowo o ko wiyete ɗum ɗo so jeeyama ko neɗɗo jeeyi neɗɗo o e hoore mum ko kanko jeeyi ɗum ala ko haali kay ko jeeyete goɗɗum ko e nder leydi Misra sibi yimɓeɓe pop o halfiɓe hande taw ko jeeyal timmugal taw goto foof ko coggu o soodi ɗum ha timmi o jeeyiɓe taw jiida e laamade nde ɗum waɗi laamu e jeyde wona gotum laamɗo laami ko leydi kono an mo laami o galle mo jeyɗa o ala hen doole ala o laami leydi ndi kono o jeeya yimɓeɓe o jeeya ko yimɓeɓe jeeyi ko Yusuf noon o laami o jeeyi yimɓeɓe o jeeyi koɓe jeeyi fof o hefti taw ko jeeyal laaɓgal taw ko coggol laaɓngu Seydi Saar e on ɗon saaha o jeeyiɓe kamɓe pop e ɓesguji mabɓe kamɓe pop kamɓe fof ɓe gonti jiyaɓe Yusuf e on ɗon saaha yimɓe Misra ɓe keɓɓitiɓe mbi minen de min jiyani hono oɗo ñalawma laamu ɓurgu mawnude laamu towgu
nandugo e laamu oɗo annabi yusuf min meeɗa yiide laamu no wayni laabde cer kono nguɗo laamu ala min meeɗa yiide min kewno yiide ko neɗɗo ne laami leydi kono ne laami leydi ene jeeyi yimɓe hono ngal ɗo jeyal minen min meeɗa yiide laamu wangu ni ɗum ko yimɓe leydi ndi dari kaali kan haala seydi sar e on ɗon saaha kanko annabi yusuf o huccite e laamɗo o omo yiɗi haaldude e muɗum seydi sar ko ɗon konngol artata e ma e on saaha jokken golle ceerno haali abdoullahi sy ɗo konngol arti ɗo en calmiɗo hen kaw saydou sy kame joom suudu mum hono no kaw yahya ni e galle mum hono no kaw bayal amadou bayal e galle mum e dendagal kawiraɓe e kala jiɗɗo kaw mum e kala pasniɗo kaw mum nde tawno heewi ɓiɗɗo mawnuɗo e galle kaw mum ha dañi debbo e galle kaw mum nde tawno galle kaw weltan an baɗiraɗo saare galle kaw ka sans limite ceerno haalidou ɗum ɗo henna ko hunde mawde ayi ɗanniɓe adiɓe ɗannade hankiɓe wonno hewɓe hen ne jaaduno e barke nde ɓe gaare leyɗele afrique central afrique de l'ouest afrique de l'est afrique austral ɓe ngalɗu toon ha ganduɗa ni jeeyaɓe e leydi ɓe hewɓe hen dokkiɓe koye mumen ɓe batti ñamminde ɗumen ceerno haalidou barke ene moƴƴi ɓiɗɗo ɗaɓɓu barke debbo ɗaɓɓu barke joom galle ɗaɓɓu barke woni kala yo ɗaɓɓu barke ko barke o wonata e men kala ɗo jaaɗen hayso en ngala humpito no annabi yusuf yaruno ni so en mbi eɗen mbawi tan taw keɗen mbawi ndaara neɗɗo iwa e cuuɗi mumen nanata hay ɗemngal woɗɗanno o wonta conseiller ministre ko barke wona kanko o daña galleji hay o daña ngaalu hay o watta joofede piɗi tawa indema ko wawa windude ko barke on barke noon ko enen ɗaɓɓa ɗum e jinnamen jinnamen ɗaɓɓa ɗum e jinnamen ɗaɓɓodira hakkude mabɓe barkina barke yalta ɗi barke so ɗi jalte men tan heege natade men en daña probléme so yiɗi taw ñande kala daña milliard a heegues tan ceerno haalidou ske ceerno haalidou holko yusuf wi laamɗo o caggal yusuf yiɗi haaldude laamɗo o seydi sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma paayodingal yo allah yoɓe moƴƴere mi salmini kay kaw yaya ɗo duttanmi e ma konngol ɗo mboɗo siftaramo hen no feewi e on saaha holko yusuf wi laamɗo o aha yusuf ari o wi laamɗo o holno jiiruɗa golle allah ɗe allah gollanimi ɗe ko allah gollanimi ɗo ko holno jiiruɗa ɗum an laamɗo holno jiiruɗa ɓeeɗo a yi golle allah ɗe allah golliɗe de laamɗo wi a ha mi yi golle ɗe kono noon ar ra'yu ra'yuka wa nahnu laka tabi'un ay yiyande ko yiyande ma minen kay komin rewɓe e ma tan kala no jiiruɗa kala no miijorɗa kala no gandirɗa ko noon tan caggal ma min keedi laamɗo o wimo dani ko ɓuri hawnade hen ko seydi sar nde duuɓi kokke ɗi ngari kala garɗo ɗon addi haalis koko winda koko tonga kala garnoɗo addi kanŋe koko winda koko tonga kala garɗo ɗon addi daabeje koko winda koko tonga kala garɗo ɗon addi kaake goɗɗe kala bawɗe wonde koko winda koko tonga kala garnoɗo addi ɓesgu mum pop koko winda koko tonga kala garɗo addi hoore mum koko winda koko tonga kala galle ene jogii karne mum bange kala neɗɗo no jogii karne mum kala ko menno addude koye karne makko ɗen ɗon windete wadde kala gooto e maɓɓe kamɓe leydi ndi garɗo e yusuf ene jiggo kala ko menno addude ɗon windama taw ko karne makko tan bange kanko gooto jiɓodirani haydara kala neɗɗo ene jogii karne mum
kala ko addi koye ɗen ɗon karne windete o natti jeyde de ko jeel Yusuf kono noon kanko tan kala ko menno addude nene waɗa e karne ene mofta banggue taw jillodirani e goɗɗo nde wonde Yusuf ene jogui hen miijo wongo ngo wona yimɓeɓe miiji mboɗa andi ɗo sinno ko ceerno Amadou Dia ko wonno o wiyata tan ko basi ala min jeeyi gasi ala ko Yusuf jogui hen miijo wongo e on saaha noon kanko Yusuf o noddi lamɗo o haalni ɗum o wi ɗum no jiiruɗa golle Allah lamɗo o wi aha yiyande ko yiyande ma golle ko golle ma minen ko caggal ma min keedi kala no jiiruɗa ko noon mbaɗirten ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ayɗo lamɗo o wi Yusuf yiide ko yiide ma konngol ko konngol ma haw hewɓe mbi ijam o ko lamɗo en jogui lammum timmugo holno ɗum wayata kono giwa cuuɗi moon ɗannoɗa gara e leydi aɗa waɗa takalta pilta daña ha an hoore maɗa ɓurtoɗa alɗude e laamu saabu sa ƴeewi leydi no wayni so tawi société civile o ɓuuri alɗude e leydi ɗum waɗi laamu hula société civile so tawi ko laamu ɓuuri alɗude e société civile hono leyɗele Gabo en ni ɗum société civile o hulat laamu suusa seppude suusa haalde suusa haydara woni ko caggal hay goto sa ɗippude sa ittama tan e poste heege warma sa artirama manta jiida e leyɗele ɓe ɓiɗɗumen galɗi ha ɓuuri laamu alɗude won alɗuɓe ha ɓuuri ministre won alɗuɓe ha ɓuuri président taw ganduɗa ɓen laamɗo suusa ɗumen saabu ɓen ne mbawi wadde finance goɗɗo ko laamɗo wawa ni Yusuf dañiri ngaalu mum ha alɗi ha ɓuuri laamɗo o alɗude ceerno Khalidou caggal haalande laamɗo o ko Yusuf jaabi ɗon laamɗo o ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma batngal fayida joni noon lamɗo o wi yiyande ko yiyande ma holko Yusuf jaabi moɗon mbiɗa aha Yusuf jaabi moma Yusuf heɓɓiti wi lamɗo o wi nam o wi mboɗo seedna Allah o wi hande o leydi ndi pop komin jeeyi hay goto heddaki ɗo so wona ko jeeyalam tuggiranko e neɗɗo ha e jawdi ha e bagage kaake e foof komin jeeyi kono mboɗo seedna Allah caggal nde ceennumi Allah gasnumi kadi mi waɗma seede mi rimɗiniɓe kamɓe fof kala mo jeynomi e kala ko jeynomi mi rimɗiniɓe mi tottiti goto fof kala ko menno addude ɗo koko winda kadi hay hunde hen memaka fof nene jooɗi kamɓe pop mi rimɗiniɓe mi tottiti goto fof ko menno addude machallah kala neɗɗo mi tottitimo dande makko o jeeyi hoore makko so ɗum ɓenni kala neɗɗo gaddunoɗo ɗo ɓesgu mum ina sooda ko ñaami mi tottiti ɗum ɓesgu mum ha laaɓi kala neɗɗo garnoɗo ɗo addi bagasuji mi tottiti ɗum kala neɗɗo garnoɗo ɗo yen addi daabeje mum e beyi mum e baali mum fof mi rokkiti ɗum kala neɗɗo garnoɗo ɗo addi ɗo kanŋi mum fof nene winda mi tottiti ɗum kala neɗɗo garnoɗo ɗo addi ɗo haalis mi tottiti ɗum mi rimɗini ɗum kañum hoore mum e kadi mi ruttini e mum kala ko menno jeyde addi ɗo gam sodde ko ñaami ɗum ko hitande jeeɗe ɓiire nde ko e ɗum kewi alhamdulillah est ce que o gorko nabiyullah Yusuf ɗum nde Amadou Dia ko wawa ɗum ɗum waɗi e hoddiroji Allah e bawɗe mum o ƴettiti kala ko goto adduno o tottiri ɗum o rimɗini ɗum o tottiri ɗum kala ko adduno e on ɗon saaha noon nde ɗum yawti ko ɗo kanko annabi Yusuf o naatani hankadin noddude oɗo laamɗo yo ar gonɗina Allah Seydi Saar nden gila o yalti
ha ɗeɗo golle fof golli ha duuɓi jeeɗiɗi gadani ɗi ɓenni, ha duuɓi jeeɗiɗi cakkitiɗi ɗi ɓenni, ko nden o darani yidde noddude oɗo lamɗo e l'islam mbete ene gonɗina Allah. ɗum noon Seydi Sar ko ɗon konngol artate ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗo annabi Yusufa tottitiɓe kala maɓɓe, rimɗiniɓe tottitiɓe kala maɓɓe. ceerno Khalid mbaɗɗo erago e heymon wonɓe e postoji mumen e bureau ji mumen, so sukaɓe rewɓe gari ɗaɓɓude golle woto mbaɗeɓe santage, saabu hande rendo men go ceerno Khalid wonko jarin haalde, kono noon wata artingol konngol ma en garto e maggol. eɗen keɓa ɓattukuji kewɗi, hewɓe ne ɗaɓɓoya golle walla ne ɗaɓɓoya balle so gaare gorko gam ɗaɓɓude ballal, wontata ko mboɗo tottuma, kono so ɓooyi mboɗo rewna hen konnguɗi hami folma walla hami hemma walla hami heɓa ko joguiɗa ko. golle nani, kono so ɓooyi alay saago batten yaadude, batten wondude. ɗeɗo gueɗe neɗɗo yo sala ɗum, gollal laɓɓin ɗum, so neɗɗo ari wawi golli ɗum gollin ɗum, sawa accu ɗum. so neɗɗo ardema jikke rokkumo saɗa wawi, sa wawa accu, woto ɗaɓɓirmo cayi segal walla goɗɗum no mbadima ko way foof. ene jeeya e wonde neɗɗo nunɗuɗo pewɗo, kala kaɗa waɗa waɗir saabu Allah, ganda kala ko mbaɗɗa koye ma artoyta. ceerno Khalidou duuɓi jeeɗiɗi kokke nana jawta, heege nana usto, beele gasi walla ala, holko Yusuf wattidi wadde e maɓɓe ceerno Khalidou? Seydi Sar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma, yo Allah yoɓe moƴƴere. duuɓi jeeɗiɗi kokke hankkadin ɓenni, kono noon hitande jeeɗiɓiire suwa ɓennude ne heddi seeɗa, ha joni tampere suwa taw gasde ha laaɓi cer kono hitande jeeɗiɓiire Allah ko kulɓiniɗo ko kawniɗo. hitande jeeɗiɓiire nde wattande mayre e hoddiroji Allah e bawɗe muɗum, Yusuf ene hawni no feewi. duuɓi kokke ɗi ari ha e hitande jeeɗiɓiire, ko nden wotere heddi e hoddiro Allah noon annabi Yusuf ko ñamerno fof gasi ha laaɓi ha wi cer, o tottitiɓe bagage uji mabɓe ha laaɓi ha wi cer, kono ko bagage wona ko ñaame. on ɗon bagage ɓe gaddirno gam sodde ko ñaame. ɓe gari ɓe coodi e hitande jeeɗiɓiire no heddi seeɗa gasde, ɓe duttinama bagage mabɓe ha laaɓi, kono ko ñaame ala. seeɗa keddiɗo e hitande jeeɗiɓiire haade tobde, on ɗon saaha holko ɓe ñamata e hoddiroje Allah, ɓe ngala ko ɓe ñaami. Seydi Sar, on saaha yimɓeɓe so tawi ɓe keyɗi ɓe garat ɓe daara yeeso annabi Yusuf ngo, ida nadaru ila wajhihi yashba'una bi ru'yati wajhihi, ɓe garat ɓe daara yeeso makko, soɓe daari yeeso makko ɓe kaara, soɓe daari yeeso Yusuf tan ɓe karat. ɗum waɗi fa kanu yaqsidunahu bukratan wa ashiya li ru'yatihi, ay fatagnihim ani zadi baqiyati al-aami sabi'i. ƴeew Seydi Sar, so ɓe keyɗi e seeɗa ko heddi e nden ɗon hitade ko ñaame ala, ɓe garat holko woni ñamde mabɓe, ɓe garat subaka, ɓe garat e Yusuf ɓe daramo, deedi mabɓe keewa ɓe koota. so hiiri ɓe garat e Yusuf ɓe daramo, deedi mabɓe keewa ɓe koota. hankkadin jarani ko ɓe ƴetta jooɓa pour ñamoyde, ala, ni tan ɓe ñamiri ko heddi e hitande he ko e bawɗe Allah e kattanɗe muɗum. wadde nden hitande ko heddi e mayre seeɗa ko haade tobde, ko ni ɓe jokkitiri hitande darde Yusuf tan, deedi mabɓe keewa ɓe kaara. aɗa andi ɗum ɗo ko kawi Seydi Sar, est ce que nabiyullahi Yusuf. wadde noon en paami hitande sakkitinde nde, wattande hitande ñamde mabɓe ko darde annabi Yusuf tan, deedi mabɓe keewa. ɗum noon Seydi Sar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou, machallah,
est ce que yusuf ko deftere, yusuf ko darsu, yusuf ko école. sa jaɓi uddidde haqqille ma, a jaɓi laarde, a jaɓi hettade, ma janngu hen ko heewi. ceerno Khalid en ari ha yetti hande won jiyaɗo Allah mo porta yeeso mum tan a yejjitat caɗele ma kala, a haarat, a deeƴat, tena weltoto. est ce que Allah ceerno Khalid ko Allah tan woni Allah, kala ko wona Allah wawa wonde Allah. ɗon ɗo Allah ne woodi ko Allah tan. ceerno Khalidou ɗiɗo henna duuɓi jeeɗiɗi kokke kala limtaɗi ɗo henna ceerno, an kam holto Zuleyha heedi eɗe ɗo henna caɗele kanko Zuleyha? Seydi Saar, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma baɗngal fayida, ɓurgal kadi wadde fayida. mbiɗa yi ceer an kam holto Zuleyha woni? holto heedi ko namdal de. Zuleyha ko kalɗen ɗo ko pop duuɓi jeeɗiɗi gadiɗi ɗi e duuɓi jeeɗiɗi cakkitiɗi ɗi pop ko yaal haali Yusuf tan o woni. Zuleyha duuɓi jeeɗiɗi gadiɗi ɗi e duuɓi jeeɗiɗi cakkitiɗi kokke ɗi fof ko e alhaali Yusuf tan o woni. kadi kankone o nandi ko yimɓe ɓe, kala ko joguino o soodi ñamde ha laaɓi hawi cer. Yusuf kadi jeyinomo kanko e hoore makko, kono ruttinimo. kala neɗɗo nde ruttina ko jeyino, kanko ne o ruttinama koji. kono noon o wonti basɗo. nde Yusuf yalti kaso, o nani Yusuf lomtima joom galle makko, ƴetti place joom galle makko, o welti. kono o ala ñaam, o ala yar, jamma e ñalawma ko Yusuf tan. omo jogui korkon ɗiɗon, ko horɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa koye makko tan ɓe gondi. korɗo mawɗo gondunoɗo e makko ballannoɗomo e Yusuf, on taw ruttima e jomum e on ɗon saaha. horɓe ɗiɗo ɓe o wondunoɓe sakket, mi haalninomo ko ɓen kalnoyno ɓeya rewɓe jeehi kalnoyi wuro ngo nde saaha nde o ɗabbi Yusuf kanko Zuleyha. ɓen ɗon horɓe ɗiɗo ko ɓen tan gondi e makko, ɓe meeɗa sertude e makko. o woniri noon jamma e ñalawma, o ala ñaam, o ala yar. Yusuf woni lamɗo. hande Yusuf dawrata ko ɗo, janggo Yusuf dawrata ko to, ɓawo janggo Yusuf ko ɗo waɗata conférence. hankadin kala ɗo nani Yusuf rewi, so nani dille ɗe tan o doga, o yalta, o yaha. te kadi e on ɗon saaha taw o wumi, o natti yiide sibi o naywi. kono ne hawni kala to wawi darade. so Yusuf wirtima sara makko tan o jaɓɓoto hendu mum, taw wona sara ɓattiɗo noon, taw ne woɗɗimo seeɗa, kono o jaɓɓoto hendu mum. o waɗi saaha kanko Zuleyha, kala ɗo Yusuf rewi e beddaji taw ɗon woɗɗani wono feewi, o wiyata est ce que min de mi jaɓɓimo ɗo a summu riha Yusuf, mi jaɓɓimo ɗo henne hendu Yusuf. horɓe makko ɓe mbiya an noon hankkadina hangama a felliti hangede hankkadi, an Yusuf mo daranima, Yusuf jawo haaji muɗum woƴakama. e te kadi o rewani ɗo ni, an saka mbiya aɗa jaɓɓo hendu makko, taw noon ko dewɗo ɗon ko kamɓe goni paamani ɓe ganda ɗum. noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Mouhamadoul Bousayri wonko haale yidde so neɗɗo wino yinma yaha ɓooye tan usto e ma, yalta e ma, o gonɗano. mboɗo yinma aɗa haɗimi deejje, yaha ɓooye tan taaya yalta e ma, o gonɗano. wonko yiɗirnoma tan, soit o heeɓi walla o heɓani, o accuma. ɓen goni hewloɓe. yidde e hewlude wona gotum, yidde e jarabi wona gotum. yidde ko yidde iwde to Allah hanata ƴiƴam ma, nde wonde yidde nde ceerno Samassa haalata. neɗɗo so yiɗima gasi, so yiɗima tan gasi. kala ko mbiɗa waɗ o waɗat, ko an jogontomo jiiɗe makko e nanɗe makko e kala makko. kono mboɗo yinma, aɗa yiɗimi, eɗen kalde gilli, en ndesodiri, joni en kaaɓi, mi seerima tan a hocci bagasal ma, a yeehi, mi yeehi, en ceerti, mi resi goɗɗo a resta. ɗum waɗa yidde.
ala a ronka ɗanade mi ronka ɗanade donka ñamde mi ronka ñamde donka fofde mi ronka fofde donka restede mi ronka resde ha kawriten ɗum woni yidde so yettaki ɗon ko heewalagal wonno ɗum ko waɗeɓe mbiyata kuude foutre wona gilli hande a muɓɓat guite muɓɓita yiyata gilli jiita tan ko maale majjum no fo téléphone ngaji goori fo ni hande ko ɗum woni fo yidde ne wayno leydi ceerno haalide Zuleyka wonti basɗo naywi womi gilli nana coggi ɗum yiilade Yusuf ko laamɗo weɓani yettade ceerno haalide est ce que kanko Zuleyka omo jokki ɗaɓɓude Yusufa beele o yi Yusuf walla ala ceerno haalide bisimilla maɗa. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma batgal fayida. Zuleyka ko ni woni no wadde annabi Yusuf kono noon o ɗaɓɓi annabi Yusuf ngam yidde hebde ɗum. kanko Zuleyka fodde duuɓi 15 caggal nde Yusuf yalti kaso duuɓi 14 omo ɗaɓɓa Yusuf omo ronki yettodirde e Yusuf hitande wattude 15 ɓiire ko ɗo o yidiri e Yusuf taw o tampi o lorli kanko oɗo Zuleyka ala fof ɗo rewani e Yusuf ala fof ɗo ɗaɓɓani Yusuf ngam yidde yiide ɗum e nder ɗiɗo duuɓi 14 o ronki yiide ɗum hitande wattude 15 ɓiire ƴeew tan mo ligginannoɗa mo kalfunoɗa mo mbiyanoɗa ko ɓiye mo mbiyanoɗa ko an jeeyi ɗum ko jiɗɗa fof ko ɗum waɗata o ɗaɓɓi Yusuf duuɓi 15 omo ronki hebde ɗum kanko oɗo Zuleyka. joni noon o tampi o yiɗi yiide Yusuf o ronki o naywi o natti yiide ñiiƴe makko koomi jondam makko yeehi jawdi makko gasi caggatagal makko iwi kanko oɗo Zuleyka e on ɗon saaha mamiraɗo nayojo colɗo nattuɗo yiide mo ganduɗa ɗon e yaafo ma ɗowe e on ɗon saaha woni Zuleyka e on ɗon saaha kanko Zuleyka ndeysan o yeehi o yalti omo fayi to Yusuf o yiyatade horɓe ɓe gabbimo jaggi e juuɗe makko ɓe mbimo to paaɗa an ka gumɗo ka mawɗo a sellani a wawa haydara aɗa jooɗo ndeja minen ñande foof min jaaha min ƴewnoyma ko ñamɗa min gadda min dokkuma o wi ala kanko o yahat kanko ɗo hankkadin ko heddi e makko ko o wonta jooɗade o haalni ɗum horɓe ɓe jonne makko tan ko yiye Yusuf o haalda e mum ko yiɗe haaldude e mum ko ɓe kaalda nden ndema o jooɗo kono caggal o suwa hebde ɗum ala o wonta jooɗade otoɓe tampinmo haala o jooɗotako ɗo hankkadi so wona tan kay o haaldi e Yusuf ko yiɗe haaldude mum ko o wonta jooɗade e aduna makko e on ɗon saaha horɓe ɓe kadi nanggamo nawtamo o jooɗo seeɗa tan kadi o gidda o wiya ko wi ko ɗum tan so yiyani Yusuf hay goto wawa joƴƴindemo o deeƴa ɗum noon Seydi Saar mboɗa andi yewtere men hannde ko ɗo haadata so hawri e welede Allah so Allah hokki en hawrude e janngo jokken yewtere men inchallahu taala en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴan dendagal julɗo ɗo woni en ñaaguima Allah kala ko sattiri neɗɗo yo Allah newnu en ñaaguima Allah kala ko newi yo Allah tabitin en ñaaguima Allah sibi oɗo jiyaɗo Allah mo kalten haala mum annabi Yusuf kala joguiɗo rafi ene wondi hen yo Allah ittan ɗum rafi o barki annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen jogui yimɓe hewɓe ñaaguiɓe dowuji to banggue rafiji en ñaaguima Allah subhanahu wa taala ngam deftere makko teddude nde ngam annabi makko tedduɗo o ngam kadi oɗo Yusuf nulaɗo makko tedduɗo yo Allah ittan kala joom rafi muɗum en ñaaguima Allah sibi nde deftere e sibi nulaɓe makko ɓeɗo yo Allah humto dendagal haajuji yimɓeɓe kala joguiɗo caɗele yo Allah ittan ɗum kala joguiɗo kulol yo Allah ittan ɗum
kala jogiiɗo ɗaminaare moƴƴere ene nafma so yettima yo Allah addu, yo Allah moƴƴan julɓe fof, yo Allah reen julɓe fof, yo Allah suur julɓe fof, yo Allah hokku en suurodirde sabi Allah. Cuurodiren ko ɗum nafata en, cuurodiren ko ɗum nafata en, jiɗodiren sabi Allah, ndentodiren. Ganden so tawi en gañodiri tan ko ɗum woni bone meɗen, sen jiɗodiri sabi Allah ko ɗum woni jam meɗen. Neɗɗo kala neɗɗo mo jiiɗa watmo kanko ɓurma, kala pinɗo subaka goto o miiji kaari min ɓuri ɗum, kala ko ndewnoɗa Allah boni, kala ko ndewnoɗa Allah boni. Sa fini subaka goto a miijima kaari min ɓuri ɗum, kala ko ndewnoɗa Allah boni. Mi haali ɗum hanki to foye aman je. Sabi sa ƴeewi Iblisa ko ɗum hemnomo, ɗum tan hemnomo gasini foti. Mbatten hakkillaji e jiyaɓe Allah ɓe, kala neɗɗo mo jiiɗa waɗe makko jikke moƴƴinmo no yiɗi fo o waya. An ɓa tan ko Allah teddinimo, teddinmo keɓa teddugal Allah, sibi teddindema ko Allah teddini. Yo Allah won ballo, yo Allah won ballo, yo Allah newnu moƴƴere, yo Allah waɗ suturu. Ɗum noon mi salminima, mi salmini galle, mi salmini ɓesguma, mi duwanimama Seydi Saar ko gonuma mi duwanade. Mi artiri duwujam ɗi pop hande oɗo jooɗiɗen ɗo. Yo Allah humto haajuma, yo Allah hokke sago ma, yo Allah humto haajuma, yo Allah hokke sago ma. Ko mennoɗa ɗaɓɓude aduna, ko mennoɗa yidde a heeɓi ko heewi, kono ko mennoɗa yidde tawa suwa hebde, ko leeli ko pop ya taw Allah fadi tan ko ha gasnan Yusuf, Allah wanje ɗum foof e ma. Kala moƴƴereji ɗi ɗaɓɓannoɗa, jammo ɗaɓɓannoɗa fof de ya taw Allah fanno tan ko ha gasnen nde ɗo yewtere, Allah addanma fof. An e dendagal julɓe fof mi salmini galle o, mi salmini jinnaɓe ɓe, mi salmini ɓesgu o fof, mi salmini kadi kaw Yaya no feewi, mi weltanimomo, min kaldi hanki walla hecci hanki min kaldi, mi weltanimomo no feewi, mi ñaganimomo Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah yo Allah reen, yo Allah suuru, yo Allah dandu, yo Allah waɗanen jaam, waɗanen sutura aduna e lahara, yo Allah suurdendagal julɓe ɗo goni. Oɗon jarlo, oɗon jaafo. Khalid Abdullahi Sy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ya Rabbi salim thumma salim ala annabi wani yafna wawi. Yewtere mon buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe ne rokka mon docteur Djiby Sow. Docteur Djiby Sow noon ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali, leydi Sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala. Docteur Djiby Sow ene safra ñaw biteɗo fibron, wayata kono ɓiɗɗo wonata koye reedu wuttoto tan wayno wonko woni nder ene dillani. Docteur Djiby Sow ene safra kiis noon wonata koye ɓandu, yahata ko ene dirta e nder ɓandu neɗɗo, ene yaha ha e endi ha e banggueji goɗɗi kala. Docteur Djiby Sow ene safra neem, nonne kadi hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala, reedu muroru, reedu wuttindu, nonne kadi kecceji musoje, koyɗe musoje, koye musoje, ɗojjo dumigo, caɗele goragu, donkude ɓesnude, kala mum docteur Djiby Sow ene safra. An joguiɗo prostate, nonne kadi mo seyɗani mimi cimmiɗo huuɗo bonko ko hana teƴi ƴammum kala. Sa yiiɗi jokkodirde on docteur Djiby Sow kaalaɗo o mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00223 70 85 72 47. musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow e jeese moɗon. توريت النجيل زبور المتى قرآن دوغم برد من ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere e oɗo hen duwa mo duwiɗa nde tawno Allah ne yiiɗi haala belka, Allah ne yiiɗi haala moƴƴa, Allah ne yiiɗi sifa moƴƴo, Allah ne yiiɗi kadi neɗɗo haalay neɗɗo haala moƴƴa, Allah ne yiiɗi kadi neɗɗo jogono neɗɗo fandare moƴƴere. oɗo duwaw de o jabama ceerno Khalid. oɗo duwaw mo duwiɗa o yo Allah wattu ɗum baade yurmede, baade ɗe toɓa e moni kala kettotoɗo nde ɗo yewtere,
Allah humta haaje mum ngam duwaw ma o bi jahi annabi sallallahu alaihi wasallam kadi inchallah haaje o humtima o feewi o newima sabi eɗen celli eɗen ndeeƴi ɓerɗe eɗen ndeeƴi alhamdulillah ala kala ko dalƴini en ala ko heede haqqille men haydara yettude Allah ceerno Khalid jarama seydi Sy yo Allah wurne ko heewi nde tawno yewtere weli yewtidde ko famodiroɓe e nder famodirde ko ɗum rokkata yewtere valeur ha yimɓeɓe mbawa hebde hen gandal kono kadi musidɓe tedduɓe moni kala kaaleni mum moƴƴere haale neɗɗo moƴƴere e nder galle moon so tawi kaari innama wi kaari ko moƴƴo hayso bonɗo haale makko moƴƴere guila mo wuuri mbasa haalde makko bonande kaalodiren moƴƴere woni kala yo timmin goɗɗo o neɗɗo no way foof ko Allah tagimo timminmo ganda an aɗa suuɗi so feeñi a ancete o peññinɗo kene añira ɗum an aɗa suuɗi kene añirma so feeñi kon neɗɗo goto donc cuurodire yo Allah reen dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga min calminima min calmini dendagal almudagu ngo kala e dow inde maɗa koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy min calmini min jurimama gorko mo soringo en calmini dendagal sernaɓe kala e dow inde maɗa to karallagal to ko musidɗo moon Saydou Abouba gorko mo log sayba gorgola en calmini dendagal haralleɓe hatanteɓe kala e dow inde maɗa ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar en calmini rendo ngo e leñol ngol kala e dow inde maɗa ha to dulmaji demɓe dulmaji funeɓe ɓokki sabbude dongural fa ha e nder galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly gorko mo dumga jangguinowo ngana kewɗo gandal joom fayida cuusɗo gonga dulmaji wudduru ha to tiggeren juuroɗen wela kosam sohna Kumba Abdoul Ba yo duusugo ɓooye debbo pullo moƴƴo newiɗo timmuɗo nene gonɗo nene joɗɗo e neniragal mum ha timmi yo duusugo juut ketki malaki jam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe e inde moɗon e inde giɗa moɗon ɓurɗal mende nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woloɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woloɗo winde jettoɓe godani wakanɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yiɗa